kifini wambe so bobo yonti yo yilo so bobo yonti laki bende wada nyalde mi joji moy landam fataya mi yewi assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Sen Aline Média tawi ko haalirde men wonde toon to dowlaji dentude Amérique tawi ene woni toon to karallagal ngal hono Aliou Ly kanko tigui hufani en karallagal ngal ga e haalirde nde ko musidɗo mon sehil mon Issa Amadou Diop ɓurɗo andirede avocat Fouta. bandiraɓe en garti e yewtere men addu miijo ma. hande noon en mbaylat sawru mbaggu eɗen joddi e bani men debbo hono Djinda Déme tawi jeeya ko to wuro men Agnam Thioday. Djinda Déme mo ganduɗa ko debbo dariɗo e ɓamtare rewɓe, debbo windiyanke wittiyanke kono kadi yewtiyanke, kono ko hewani yiyede rewɓe fulɓe so debbo wonde windiyanke. eɗen gandi Djinda Déme ko windiyanke, ɗum noon mo windi fodde defte 6 hande koye ɗum jiɗɗen artude tigui rigui no hannirta ni. ma en dokkuma konngol o salmina bandiraɓe on saaha mbawen arde e nder darde makko e gurdam makko, kono kadi holto Djinda rewi ha darni nduɗo reftordu wonde hande debbo winda defte fodde 6 te deftere hen foof jiida e wonde nde fannu, kadi fannu e deftere ɗe foof wonko haalata. ɗum noon haade ɗum en dokkatmo. Djinda Déme min calminima. eyyi assalamu aleykum rahmatullah. berko salminago sunna. mi salmini on, mi juurima yo jaam e kisal Allah wona men. eyyi mi salmitima Issa Ndiaye, mi salmini dendagal heeɗiyankoɓe haalirde nde. Djinda Déme caggal nde calminɗa tigui rigui bandiraɓe heeɗiyankoɓe haalirde men Sen Aline Média, tawi ko radio men ngo ganduɗa woni ko toon to dowlaji dentude Amérique, kono kadi kamɓe cuɓani hen ndeɗo yewtere woni addu miijo ma. kala ɗo ɓiɗɗo biyowo mbimi woni dari woodi ko gollima en tawoy ɗum to woni to dokken ɗum micro men wawa yewtidde e rendo ngo, kadi wawa haalande yimɓe. so yimɓe jiiɗi artude e gurdam Djinda Déme caggal nde jibina ha dañi duuɓi 7 watti teskade, min jinno andu toon banna min meftande haade men artude e golle ma e darde ma tigui rigui ha mbawɗa windude ɗeɗo defte. eyyi mi salmini on. Djinda nde jibina ha Djinda ko jibina ko Agnam Thioday, ko ɗon woni kadi ha dañi duuɓi 7 naati jangde muɗum alqurana, janggi qurana ha heeɓi e simore wiyetende arrahman allamal qur'an. wonno jinnaɓeɓe koye on fannu jaari ko almami juma walla ko galle serremɓe, koyene wayno ko ɗum jangguɗen. Allah ko haala allamal qur'ana. ko noon tigui allamal qur'ana woni ko tigui ko deftere mo dikku ko simore. eyyi ko nde ko simore nden keɓɗen caggal ɗum noon ko de gandi ɓi pullo kam kala jibinaɗo hen tan so dañi duuɓi 7 jangguinte ko qur'an. eyyi kono min kam yihino ha dañmi kam seeɗa woni hiribaji gam jinnaɗo yinnode wiide mais min janggata so wona hankkadi min janggata so wona qur'ana, min janggata ɗemgal français ngal. aɗa andi aɗan ko noon hewɓe galleji dine mbiyatno. eyyi caggal ɗum noon nde janggumi ɗum noon après janggumi kadi pular. eyyi ko nden kadi yeehi ha woni ha dañmi mi janggi ha dañmi duuɓi 10 pawɗi walla 16 pawɗi mboɗo jangga qur'ana. caggal ɗum noon nde jinnaɗo watti yaade yilloyo caggal leydi arti e woni fedde wiyetede kawtal janggo e pular fulfulde e windere nde, koye fedde nde no jeeya o nde murtuɗo joomu hebliɓe toon nde hebliɓe ha gasi noon kamɓene ɓe o ari ga henna kanko no arata o jangginde taw ko galle makko, saabu nden so wiyama neɗɗo ne jangga pular tan wiyete ko holko janggi pular walla ko hen saaha ko cagarte. e kala kadi wiyede kadi kamɓe koɓe sernaɓe walla ko almami juma jomum ne yahane janggina pular ne wonko haalta e ɗum tagi no arata o jangginde ko galle makko. waɗi tableau e nder galle amen he ko tableau mawɗo woni eɗen mbiyata alluwal, waɗima alluwal manggal galle o janggina min e miñamen ha ɓooyi leegal amen gari ha ɓooyi wuuro ngo fof ari woɓi kadi fartange wonde kanko adi jangginde pular nder Agnam, kanko jinnaɗo men gorko kanko jangginen pular. ɗum ko belamma mawɗo, saabu janggudema ɓurana caggal ɗum a dañani fartange janggude école, kono a dañi fartange jinnaɗo ma e hoore mum nannoɗomo ɓurana sali mbaɗa école o, kanko yeehi o hebla caggal nde watti yaade caggal leydi tawi koye ballal Murtude Samba Diop o ari uddirduɗal dañon fartange nadde hen. mbete koye juuɗe makko tan dewɗa to banggue jangde pular walla ala won woɗɓe dañƴa janggude mumen ha to banggue heblo pular?
eyyi min kam ene wayno woɗɓe kam mi dañani mi janggani mumen no fewi mi dañi noon heblo woto gandunomi taw ko jangginde pular heble neɗɗo heble holno janggirta pular woni ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi woni 1989 ko fedde fafde wiyete hen on woni association de Fouta pour le développement kamɓe mbanno heblo woto Dungu Wuro Alpha eɓe kebla jangginoɓe mbi kala puɗɗiɗo janggude français walla janggude pular sa fuɗɗima janggude kebluma mbi ko fati pédagogie holno jangguinirta on saaha kam mi heeɓino sas heblede e ngoɗon heblo taw heblanno ɗum ko biyeteɗo Oumar Diak e Asset Sall keblimi balɗe nogas tati Dungu Wuro Alpha ɗo woni 1989 en kam eno tini kam ko nden tan tinmi kam ceerno ne jangginami no wiyami windirni nden mi heblama caggal mum kam ara ko ruttade e defte tan hettade ɗum ɗo je tawede jewta ko nandi hen caggal dañƴa fartan e heblo balɗe poɗɗe ni caggal ɗum mbeɗa jinda wattini jangginde pular walla ala eyyi mi wattino jangginde pular caggal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom 1986 caggal nde bawami janggini min nde yeehi ha hedde 92 en ha hedde hen min battino jangginde pular walla sa yiɗi mi wiya 86 tan par ce que min bawami janggi min koye gurti tan wonno vacance wonno fodde lebbi tati lebbi nayyi babiraɗo hooti caggal mum minen elle mbawi no lowaɗo ni hankkandi jaami mbiɗa wonde goɗɗo wiye Yero Thiam on ene wonɗanno toon o Kaolack mata taw yi toon pular ari min jeehi to mawɗo amen goto wiye Penda Sukka Diaw kanko ardino rewɓe coɗaynaɓe min jeehi to min kalniɓe o wi ɗum no ala caɗele noddi batu yimɓe wuuro ngo min mbi min jiiɗi jangginde pular wonde fof janggo kamɓe fof no wonno kono hesɗi sukaɓeɓe fof gari batti janggude kamɓe fof ɗum ɗo henne ko ma heewa jogui presque duuɗe ɗiɗi kalasuji ɗiɗi janggino duuɗe école ɗe ko ma ɗe keewa ɗiɗɗi foof lewru fo noon mon fof feere ko buɗɗiɗi on fof feere ko buɗɗiɗi pour min coora kereje nden kam mbiɗa janggini tigui rigui min janggini ha sukaɓe ni puɗɗi heftade min kono noon mi waɗano hebloji wona kewɗe hay puɗɗi heftade min kono ɗum foof kadi ko yettere Allah caggal ɗum noon min batti addanede jangginoɓe ɓe keftiɓe min foof ko wayno Mamadou Moussa Kane en walla ko wayno Moussa Ba en ɓen kefta ɓen kadi ha joni kadi mi ƴetta kadi heddiɓe eyyi ɗum noon kam fuɗɗotoɓe gara e moon so tawi woni dañi won tolno nawon ɗumen dow min nawa ɗumen dow ɓen kadi heddiɓe janggina ɗumen kadi ko ɗum tan woni hankkadi jaami fof kadi komi jangginowo kono hay sinno ko janggude nde waɗɗani mboɗo andi kam yidde nde nan ɗon karantagal ngal nan ɗon kadi mboɗo jogui kadi karallagal jangginde woni min keblama ko fate karallagal janggiyankagal aɗa andi neɗɗo ne jogo jangde towde taw wawa jangginde ma dasoɗen gandi ɗum neɗɗo ne jogo jangde towde taw wawa jangginde neɗɗo ne famɗa jangde taw mo jogui karallagal jangguinde kadi woni kam mbiyata ko tubakoɓe mbiyata pédagogie min bujo jomum noon kadi noon wino baba men o wi kanko buuji baba men eyyi murtudo buuji baba men ko kanko buujiɓe ha ɓe mbawi jangginde on onon ne ha hande mbawɗon dañde ɓe mbuuji ɗon hande jinda eɗen gandi ɗanngal ma ha tan koye nder leydi Sénégal walla a yalti caggal leydi holko wonno sababu jaltugol ngol mbete ko sababu windude defte ɗe walla ala koma jaltuɗa garɗa mbatɗa windude defte eyyi jarama Issa min mi windi defte ɗe gila mi yahani caggal leydi sa puɗɗimi yaade caggal leydi ko 1996 woni hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom nde puɗɗimi yaade caggal leydi wadde puɗɗimi mi windi defte gila mi yahan to par ce que bindumi defteram adana nde ko 1991 bindumi defteram nde wadde mi windi deftere gila mi yahani caggal leydi deftere no wiyete nden deftere wiyete ko uddoji maayo Sénégal nden uddoji maayo Sénégal ko mbenno Makka Jama e Manantali nden mbaɗi hen ɗum ɗoji kewɗi mbi nden ko nden radio ji ngala hewani ko RTS o tan kañum télé RTS o on ɓurno hewde ɗo ko ɗum heeɗo hen Fouta to gonɗen to kam yon noon eɓe kaala hen yimɓe kaala hol nafoore mum holko yimɓe gandi hen holko so ari holko addanta yimɓe e keɗugol men radio ji walla tawede woni conférence uji jewte e nder ɗum ɗon noon enen ne cuuɓiɗen hen ƴewde andude so tawi adde ɗum ari holko addanta yimɓe won caɗele gonɗe hen lay waylude pine en ha e rafiji garoji en hay soko won ɓamtare wonande wonɓe diwan Dane Maayo e nder région de Fulofe ma won ko ɓe ganduɗa ko wayno amen diwan Boso ɓe ngala maaje ɓe ko ma wonan ɗumen saɗede saabu kañumen ngala maaje kono ma ummotoɓe joomen maaje en ɓe wonɓe Dane Maayo diwan Podor o e ɓen ma gaddu ko wayno ligguimaji ko nandi hen mbawi ko goɗɗum ma mbaw addude hen kono mbiyata ko ɓen tan mais ma won wonɓe ummiɓe caggal leydi gara jiiɗa liggade e projet ji he tawno gaddi pinal mumen gaddude kadi rafiji mumen gaddude kadi caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ene mbawi tampinde yimɓeɓe ɗum ɗon ko ɗum bindumi hen wayluji baɗe hen nodde ɗum kam ko eyyi a windi deftere fonne ni wonde uddoji maayo Sénégal on saaha radio ji kewani téléji ngala no fewi wonno ɗo tan ko RTS kono mbete ɗum waɗi gartam ha ɗum artema ha tinɗa deftere nde wonko ɗum jibini to banggue safrude caɗele
kayre kayno wanni kam ɓamtare no fewi saabu nden ne bindumi e mayre nde ko poste wonno nden ko ala no wayni hande technologie o hande no wayni rewiyo ngo no wayni yaadi ni wona hande nden ko sa windi lettere ma mbaɗoya e poste nden nanmi ɗum ha paari hono mbaɗa hen boîte postal bindumi ɗum ha fewi neldumi ɗum koye poste mbaɗi boîte postal nden no joguino mo jikkata Abdou Diouf wonno ni min taw mboɗo famde kono ko welle ko biyeteɗo Abdou ko wano yettete kam kanko joguino ko fate sur l'après ba après ko fate uddoji maayo Sénégal nde mi joguino ɗum e nder laamu he nde noon nelduɓe ɗum noon toon no ɓe keeɓi deftere nde ɓe keeɓi ɗum ko ɗereji ha heewi tan ko jiimi hen wayno deftere nde ɓe keɓno ɗum ɗum waɗni kam gartam saabu min mi jeeyama e gañiɓe concours oɗon guel ɗon kawguel min mi jeeyama e gañiɓe kawguel nguel kono min noon jiirumi gañademi kawguel nguel wona no jogademi gandal jiirumi tan ko saabu ɓe mbi ɓe jiyani hay deftere hay debbo goto winde e kawguel he ko namdal kawguel mbaɗanogel hay debbo goto addani deftere mum kadi ɓe jii kadi ko nden kadi UNESCO e hoore muɗum ɓeeti wonde ko nden ɓe gadi yiide deftere debbo ne windita ko deftere pular ko nden ɓe gadi yiide deftere windu deftere debbo ne winde deftere e pular taw ko deftere wadde e nder dunde men Afrique nde debbo kayre woni debbo pullo kayre addani en wonde teskede wonde enen goni debbo pullo gadi ɗum windu deftere pular taw ko UNESCO windi ɗum machallah heftini ɗum taw kadi ina tawe e nder duttorɗe mabɓe wadde nde deftere nde wanni en gartam yeɗo ɗimmen guel kadi en keeɓi jeenari ndi kadi nden kadi aɗa ndi no woɗɗi hande Dakar woni ko waɗɗani kono woɗɗi kala hunde fof ma ala téléphone ngaji ma nelde ha goɗɗum nden nde ɓe noddi en pour yen gar tawtorɗen jaɓen jeenari ndi taw ko laamu tottanno en nden jaɓani en ɗum nden ko Baba Yero Diop aɗa andi Baba Moussalmata Diop ganda sa heeɓi tawdemo ɗon ko pulaar ko kanko Baba Yero Diop ko kanko yiho jaɓanoyi en jeenari ndi waɗi kalis waɗi kalis o timman ujunnaje sappo kono ujunnaje sappo nden ko kalis ha heewi 1991 ne wonte waɗi potuji jardin je ko potuji liɗɗi en no ɗum ɗoji en gatoji en ɗum ɗo ko belnari tan ko heewi tan kesuji ɓe mbaddi hen ɗum ɗo fof noon ko Baba Yero Diop jaɓani en ɗum ndeysan goram kanko addani en ɗum wadde kadi ɓe kaali ɗum haalama kadi e radio haalama e RTS haalama e foof wonde kadi en gañima ɗum ɗon ko hunde mawde sinno kono hande ni ma ɓeeno yaaji kono ɗum kam kadi ko ɗon gonanen sa yiiɗi mbiyen damal gadingal ngal ganduɗa wawi hirdinde en deke jikkanɗen ko ala ko mbatten ko en mbawa kono mbiɗen en mbawa kono alay saago hirdini en yiya en mbat ko ndeɗo deftere uddoji maayo Sénégal ndeɗo deftere uddoji maayo Sénégal ko cifiɗa hen ko wawi addude to banggue caɗele hayso gartameje e gueɗe goɗɗe ha laamu wawi heftinde ɗum a wawi dañde hen jeenade mais deftere nde elle ha joni ane heddide suwa yajde taw ko nde gasde walla nde muulaka taw walla ala mulgol ngo ene famɗi to banggue walla aɗa jogui yiyande nde multe ha yimɓeɓe mbawa hebde ɗum no fewi nde kay nde alhamdulillahi rabbil alamin nde muulama ha heewi nde muuli ɗum ko Mamadou Alassane Ba en nden Samba Soya Diagne eɓe joguino muulirde wotere no woni France wiyete ko bindi pular kamɓe mbuuli deftere nde wonde ballal Samba Touré Alda ko Alda ni yomno muul ko muulete ko kamɓe Samba Touré Samba Touré addu noon kamɓe ɓe kalani fedde meɗen Alda nde ko ɓen jooɓi ko muulete ko e ballal Samba Touré noon nawaniɓe kamɓe ne ɓe muuli deftere nde ko yaltuno hen no heewi koɗo ko yeeya ha laaɓi kadi ko nde kode koɗo woto kewi wiide ni hayso ko wona gandal ngal yimɓe nderɗu hen ko pullo debbo pullo aɗaɗo windude meeɗa yiide ɗum joni yimɓe jodi deftere nde ha laaɓi deftere nde ko sooda ha laaɓi ina famɗima ala no majji kono soodan ha ɓe kayre woni sababu ma jaagol caggal leydi walla ala waɗi defte goɗɗe walla won pellel jokkodirɗa ha mbawɗa yaade toon kayre kam sono woni ina wawi taw kam kayre kam ko yimɓe fof tini deftere nde nderɗi e deftere nde nderɗi e yiide hen kono woni sababu jaagalom caggal leydi ko fedde meɗen wiyetede Alda kamɓe mulini deftere nde ko fedde nde liggodirannomi ko tubakoɓe gummono ana gandi mairie Aéroville Saint-Clair e comité rural des Agnam kañumen jokkodirnomo koɓe funodaɓe e funedede mabɓe nde noon kala nde ɓe gummi Aéroville Saint-Clair kamɓe tubakoɓe soɓe gaari mbiɗa jeeyano e debbo bawɗo keddo tawetede batuji mabɓe ha gasa e taw kadi nden ɗiɗon sahaji ɗe gandi rewɓe pour wiyede yo tawe batuji worɓe en goɗɗum en wonno jomum jiira he o hewɓe mbiyata ko jaɓetaka nawe jeehe toon walla heddi mbiyata kersa joddade worɓe walla hesa mbiyata ƴetta konngol min noon Allah newnino min Allah wurtimi tan ko wayi noon so batuji en ɗum ɗo en guila mboɗo famɗi hay soko batuji ne mbaɗami dogat mboɗo jooɗo heddo suka mawɓe ne diddamin mbaɗami goɗo kadi mboɗo cukalel komi jiɗɗo hettade batu ɗum noon kamɓe ne mi ara mboɗo jooɗo e mabɓe so batu waɗi mboɗo jooɗo e tubakoɓe mboɗo jooɗo e mumen e mboɗo haalda e mumen taw kadi en jejjiri wadde komi waɗi cours soir seeɗa français mboɗo haalda e tubakoɓe mboɗo jooɗo e mabɓe mboɗo waɗa fof e on saaha e tubakoɓe kooti min jiiɗi wadde moɓodiral hakkude Alda e Aéroville Saint-Clair e Agnam e comité rural de Agnam nden taw wona maire comité rural wonno ɓe mbi kamɓene
rewɓe wonɓe toon ɓe mbi kañumen jiiɗa mission ara han taw ñande fof ko worɓe ngarat il faut debbo ara debbo wiya o gare o noon ɓe cuɓi hankkadi noon andi Agname ko guure Agname fof ndendi wuuro fof wiya ko debbo goto mais wuuro fof addi debbo mum wuuro fof wi ko oɗo kañum o yahata e nder ɗum tubakoɓe ñaawiɓe tubakoɓe mbi minen ko habsoto yerodebbo min jiyatno debbo mum min jiyatno toon on arata par ce que minen min gara min jiyata toon debbo walla won rewɓe aroɓe so gari ƴettata konngol min meeɗa kanko goto arata o ƴetta konngol o ara ɓe mbi o famɗi ɓe mbi hen sa woni min jogui ɗo taw ko janggude français ko ɓe mbi kanko minen koye bakko min kaldata ɗum tan ko tubakoɓe ɓe goni arbiɗe woni gonno ñawoɓe hakkude amen mabɓe Allah newni ko min suuɓa yomi yaa suwa yoɓe yaa inde alda heddi noon woodi a yaaɓe kono nde kadi taw moni fof addi neɗɗo mo wima yaha heewani presque heewani par ce que min tan goɗɗo jaano ni sa renaki e ko min ɗiɗo haminen jeehi kono min kam alda kañum suuɓi ko min wiyomi ar kamɓe mbaɗinin passe kamɓe mbaɗinimi joldi min ko nden woni sababu guddugolam yaade France taw kadi ko fedde alda taw kadi ko tubakoɓe ɓe gon min jeeyi Europe 5 clair min jokkodiri e mabɓe joguino photoje fof sino ko wayno film tan mami hollade photoje mbeɗa ko lawol gotol meɗɗa yaade France walla yeehi a yaari nde mi wona laawol gotol ne dutti jaami 96 gartomi donc 96 gonno laawolam gadnol ni mi ruttima toon ko ganduɗa taw ko 2008 kadi nawimi toon ko fedde wiyetede kawtal janggoye pulaar fulfulde e windere nde nden kadi mbaɗatno ko ñaldi mabɓe piine kamɓe kadi ɓe bismimi toon nden ardino fedde nde ko Saydou Ba mo Ndulmaji Demɓe Ibrahima Kane kalfinano jangde kañumene mayen gar mayen garto ɓen kamɓe gonno garta kamɓinano jangde kamɓen Ibrahima Saren e nden ɓen bisminoma même to kawtal to Mantoula Joli jamin ko e 2008 he ɓe dutmami tawtoroyami taw kadi ko sababude pular o e nder 2008 he kadi Malick Paté Sow e hoore mum kadi bismimami kañum nene to Belgique taw kañum nene joguino lefol mum ngol mawnanno ngol wiyata almudelam ar janggo mbawa ar min ma e nder ɗon kadi fof koye 2008 he kadi mi yeehi Belgique kadi taw ko Malick Paté Sow kadi Belgique ɗum tawatami kadi jammam mbaɗɗo fayida e 2007 mboɗo jiggi foti wonde kadi taramnaɓe bismimamami taw kadi ko ɓen kadi koye leydi France mais ko fedde ne wiiya Amadou Hampate Ba kamɓene mbaɗi ñalawma maɓɓe ko journée culturelle nden kadi mi yaadi toon e Hammeli e Safouro Sow ellen nden kadi kañum min kawri toon e ɗo min kawri toon ɗum fof e 2015 mboɗo jikki 2015 foti wonde e ujunaji ɗiɗi e sappo e joyi mboɗo jikki kadi fedde fulɓe Italie bismimami to Italie taw kamɓe kadi ko ñalawma pinal ɓe joguino ko bismimami to kadi garmi tawtorami to kadi nden kadi jaaɗum koye Baba Mal e Aissata Tall Sall e Ceerno Nourou Cheikh Oumar ɓen kadi minen jaadi min tawtora kadi ñalawma mabɓe kadi to kamɓe Italie naaɓe wadde min France mi ruttirima toon kadi 2017 kadi ko jikki 2017 walla hedde ko jikki 2017 2018 2019 hedde 2018 mi ruttitima toon kadi taw kadi ko ɓeɗo tabital pulago Europe e gardugol Mamadou Saydou won ɓenne kadi bismimama leydi France taw kadi ko kamɓene ko tabital pulago Europe kanko ardino ɗum ɓen kadi mbaɗanno ñalawma men pinal kadi jaami toon kadi jippimi kadi galle oɗo galle Mamadou Saydou on toon kadi ko leydi France somi yedditani France ko so mbiyan toon laabi nayyi kam laabi joyi en kam min wanda ko a yeehi a waɗi jilluji caggal leydi wona France tan a yeehi Belgique a yeehi Italie ɗum fof koye ballal darde ma wonde katante e yiɗde leñol ngol e daranade ngol jinda a windi fodde defte jeetati en kaali hen uddoji maaje Sénégal ko deftere ma adide kono eɗen jogui deftere wonde ganduɗa ko debbo pullo e ɓamtare ndenne kadi ko deftere wonde fayida nde ganduɗa a windi kadi sohna Adama Aissé woni ko darogal mo ganduɗa rewɓe walla ko timtorgal rewɓe a windi defte goɗɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo defte foof mbeɗa wawi arande en hen tan e mollal holko woni sababu ɗeɗo defte ɗe binduɗa hande wonde debbo pullo winde fodde defte jeetati hande nane e nder nde ha e deftere nde ganduɗa nde wattama e tubankore woni darde debbo e ɓamtare e jarama Issa deftere meɗen deftere ɗe ɗon binduɗen ɗe en bindi deftere
ceerno Khalid Araman Ba on kam ko ceernaade tan o hollunode ceernaade juɗɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko finɓe wiyo yimɓe finɓe ɓe ko ɓen poti walla yimɓe wimɓe minen min mbiyata finɓe kam yimɓe mbiyata yimɓe wawɓe yaade ɓe walla yahoɓe dente ɓe wan woɗɓe noon yimɓe mbiyata min ɓe ko ɓen poti jangguinede saabu ɓen so jangguinama kamɓe mbawi koye renduji ɗiɓe gonata kamɓe mbawi haalande yimɓe diine ɓe kono so jangguinama yimɓe ɓe ganduɗa huddiɓe ɓe kalan tan ko yimɓe wonɓe nder galle ɓe kono yimɓe yahoɓe radio ji yahoɓe publication ɓen poti jangguinede l'islam mbawa yaade hollo ya yimɓeɓe e nder miijo makko gonde o sanki nde min bindumi hen yo rewɓe ɓe worɓe mbiyanmi sernaɓe jaajaɓe walla sosoɓe yo jingmo ñimbo mo ganda ko kanko ɓuuri wawde wadde kanko ɓuuri wawde ko wadde communication ko wiyete ko kanko ɓuuri wawde yannude gueɗe kewɗe saabu so tawi o wi neɗɗo kaalowo gonɗo e dente yo jangguine ha jangguina yimɓe diine kanko ɓuuri wawde haɓanade diine e wiyoɓe rewɓe hoto jangguine walla hoto jaltuɓe e nder kanko wadde o daranno ko yo rewɓe jangguine diine ko noon wiyatno e nder wuuro amen hen e kadi goɗɗo kadi mi winde mum kadi on kadi ko ceernajo wiyete Abdou Karim Sow ceerno Abdou Karim Sow ko jallanil hoore fonnaɓe kanko wonno mo addamo oɗo Cheikh Ibrahima Niass e Bosoya on sahani kanko woni ko jiɗɗo Pular haw ƴetti almudo jangguino Pular waɗɗum galle makko jangguino rewɓe makko jallino sukaɓe makko kadi mo hokki gueɗal Pular yankoɓe ha ɗon wawi hadde so tawi so arino Agname pour ko somo yiiya ko audience wonanno kono min jojo fof miñam koye mabɓe jeeyani wiye Fama Déme koye dayiraji mabɓe jeeya min mi ala e dayiraji mabɓe koye dayira mabɓe jeeya kono so jojo fof wiyata miñama min jiiɗi yiide jinda darde makko namino haalande ɗo ko darde makko onon ko felloɓe diine de ɓe ko felloɓe ɗum wona e haalde tan mo yetta o wi Pulaar yankoɓe darniɓe fof yimɓe gandu kamɓe koɓe felloɓe diine woto yimɓe jikku tan ko sernaɓe ala kamɓe koye mum koɓe felloɓe koɓe darniɓe l'islam e nder ɗo ɗum noon bindumi e makko nden kadi so ari Agname kadi yimɓe ko wiyata ko yoɓe ar so yimɓe ɓe mbaɗiran pour jiyamo min mi rangata yettoto tan yomi naati somi naati tan heddi ɓe gona wi jindadema kañum wonda hay en kadi ɓe ko Pulaar yankoɓe ɓe ko ɗum ɗo o wiya ɓe son gandino ko wone Pulaar yankoɓe ɓe son coyni ɓe gara dokkaɓe lawol saabu minen mabɓe jiidi lawol ngol ko min mbaɗata ko jihadi mbaɗat ɗimɓe mbaɗata wadde kanko woni kanko ɗum ceerno gurdam ceerno Amadou Déme Sokone on ko oɗon on ko Abdou Karim Sow ga ko Allah jama Déme Sokone on bindumi on kadi ko Sokone naade ko Fuutanka ni ko tañiraɗo amen kono kadi ko baɗɗo gueɗe tiɗɗe binduɗo tafsir Qur'an yimɓe fof ne gandi ɗum foti duuɓi nogas ne winda deftere eɗen gandi kadi gueɗe kewɗe o waɗi kanko tan dañi windude defte ha heewi defte ɗe gona Égypte safal ɓe ne kutoro ɗum arabe ɓe kutori nder université ji Égypte ɗi kamɓe fof Al Azhar en kamɓe fof ɓe kutoro ɗum ha yimɓe woɗɓe ne jahata toon ne jiiya e kamɓe ɓe janggoɗo ɓe namdo hoto o woni e nden noon nde Abdoulaye Wade laami nde ƴettata lefol 2000 nde ari ha Sokone ene ñaago duwaw ko famille ɓesgu makko joninoɗo e on saaha ɓe mbi kamɓe ɓe cohlani haydara e laamu ɓe jiiɗi hanko defte ɗe taniɓe kutorte caggal leydi ɗe yo on wat feere addanaɓe Iba Der wi sino wuuri so Abdoulaye Wade laami kañum addoyta nde waɗi kadi Abdoulaye Wade waɗi fayida président Abdoulaye Wade waɗi fayida Iba Der Thiam yeehi ha Égypte addi koye avion kanko tan goto dañi defte makko ittede Égypte arde avion ha bibliothèque o nana sa yeehi Sokone ma taw galle deftirdu nan toon ko galle no worno sal no worno defte makko gonno te ko arbe kutorto non wadde oɗon foti ko haalede yimɓe ganda hol kañum te Fuutankoɓe ganda hol Allah jama Déme Sokone il faut winda e ɗemgal Pulaar ngal saabu ko kadi hewɓe leñol makko gonti jolfuɓe kala ko wolof non so winde Pulaar ma haal Pulaar ɓe gandi ne jogui haal Pulaar baɗo ni henna ganda hol kanko bindumi Allah jama Déme Sokone kadi kamɓene ɓe dufti kam teddugal eɗen gandi ko e ɓoyani ko tan e 2022 tan ɓe dutti kam teddugal ɗo to Cices ɗo mbaɗnimi ñalawma mawɗo mo walnat Allah e gandi sal ɓurɗo mawde Cices o ko ha heewi yimɓe kamɓene ɓe mbi ɓe duttaɓe teddugal ngam ko bindumi e taniɓe ko e ɗum kadi ko hunde mawde ɗum noon ko hunde mawde ha joni min ciftinon tan keɗotoɗen ko haalirde men Sen Aline Média radio avenir woni radio mo ganduɗa ko ɗamaw radio kadi ɓuural ɓamtare radio argo kadi yewtude en e ƴewde kadi yimɓeɓe holno darde e mumen e hol karantagal mumen e haali holko ɓe mbaɗi Djinda Déme ɗeɗo defte foof a haali hen debbo pullo e ɓamtare mbiɗa sikki a suwano haalde hen kadi mbiɗa sikki deftere nde nde wattama e tubankore eɗen jinno kaala hen to banggue ɗum kadi kaala holko woni sababu nde watta e tubankore a jarama Issa deftere men debbo pullo e ɓamtare nde kayre sa yimi windinde mboɗo heewi haali ɗum e radio ji e téléji ɗi fof kayre tagi mi windude tan ko mbimi ko toujours nden guila e ta nena men so tawi tubakoɓe gari tan pelle kamɓe ONG ji pelle ɗe gona laamuyankoɓe tan jeeya rewɓe fof jaaha yummiraɓe jaaha notoyo waɗe fof mbiya hande kay yimɓe paami yimɓe beltima hande tubakoɓe gari gaddane yimɓe pinal
andi min pormama e caabune min pormama e negol jawdi min pormama e cafrugol sukaaɓe min pormama e ɗum kala ko faate geɗe tan joni hankandi min noon gila min mbaɗa ande hoore min komi kirowo min noon musim mbimi ndeken enen ko wiyete rewɓe Afrique naaɓe mbaɗi fayida ko ala ko mbaɗi sabu min mi yiiɗo joni nena men kamɓe fof soɓe jaaha il faut ma rewɓe tubakoɓe ɓe gara hande mbiya pelle ONG ji gari tan jomumen jahani keɓoyi tan mbaɗe batuji e ɗum ɗo tan ina poɓɓa kele mbaɗane sarde ngaji mbaɗene ɗum ɗo hen sukaɓe ne tokke manda he serlakuji ne pinguire manda peppene so mbiyete goɗɗum min dal mbimi noon mi faut mi namdo ɗum ɓorni paɗam nane men nder guure boso e ɓurde ɓalla tan saaha fof mi yaha wuuro mi ƴeewa ɗo mawɗo ɓurɗo debbo ɓurɗo mawnude mi jippo ɗum mi wiya ɗum min de jinmi ko namnade mbete mawɓe men rewɓe ala ko mbanno joni noon on haalnami ko andi ko ɓenna kadi goɗɗo ɓenna kadi goɗɗo ɓenna kadi goɗɗo gandumi deddimi mbanmi deftere deftere nde no ɗum no binnumi deftere kollumi ɗum ninde e jaafoɗon konngol ngol fennude tubakoɓe aroɓe ɗo ɓe wiyeede kamɓe pindini rewɓe fuutankoɓe ko deftere nde ko fennude tubakoɓe rewɓe fuuta ONG ji aroɓe ɗo ɓe mbiye kañumen pindi rewɓe tum ko fennude deftere nde arata wonde wiidemi rewɓe tubakoɓe so ngari ɗo mbino janggina rewɓe meɗen ko fate élevage moni fof ne totte bortele gara ɓe totte jomum totte beyel manda waɗa ɓotel waddane damguel waɗe hen manda mbaɗa hen feggere mbaɗa hen talkour walla mbaɗa mantode mabɓe jomum totte ya nehoy jomum ekkite nehiri walla dokke mbaalu mbaddane hen jawdi mbiyen mba ya nehoy mbiyen gekkite ko fate élevage yo ɗum wona gonga par ce que taniraɓe meɗen kala mo jiiɗa debbo ene nehi mbeewa mum ne wadde damguel mum ene nehi mbaalu mum ne wadde bortel mum ina waɗe jawdi mum kala mo jiiɗa ne jogui ɗum ɗo sa depa yimɓe no dañiri sa resama sa humanama tawi kawruɗa koye joom jawdi teganma ko nayyi tewma baali tewma beyi dewɗi an aɗa joguita ko jeyanɗa banggue ma ko an jooɗi ɗum ko an huufi ɗum aɗa ñammi ɗum aɗa yarna ɗum aɗa neha ɗum aɗa yeeya hen jiɗɗo suddinde jeeya ɗum hen jiɗɗo innude jeeya ɗum hen jiɗɗo yanguinde jeeya ɗum hen kolta hen koltina hen sukaɓe ma te ɗum ko an tan goto jeeyaɗa aɗa waɗi hudduma aɗa waɗi guedduma aɗa waɗi hen foo ma wadde debbo o so wiyama ne janggine holno nehirta ha yencina mbaalon walla borton walla arani abbi en ɗum taniraɓe men koko mbanno ɗum tawden koɓe goodi so mbiyaɓe eɓe janggina yimɓeɓe ko fate affaire cabune ɗum fof kalami ñande fof yimɓe keble fata pewngol cabune taniraɓe meɗen ko cekkiri gawƴe mbaɗatno cekkiri gawƴe woni ko jeeri so jippima ɓe gaddoya ɗum ɗo ɗum ɓe jorna gawƴe ɗe ha yoora ɓe duppa soɓe duppi gawƴe ɗe ha yoori ha paari gawƴe ɗe ko ɓawli ko ndondi ɓaleri ɗum woni cekkiri ndi ɓe ƴetta nebam keccam ɗam so jawdi mabɓe ndi ɓe nehi ndi soɓe jibini ha paari ɓe jeeya kosam ɗam nebam ɗam ɓe mbaɗa e burlaji nebam sirme nebam keddi ɗam ɗam ɓe mbadda e cekkiri gawƴe ndi ɓe pewna ha fewa ɓe maaha mbaɗa ɗum cabun nebam yimɓe ne lotoro yimɓe ne guppira wadde ɓe mbawa wiide ɓe gekkiti yimɓe cabune par ce que tawi taniraɓe men mbaɗanno cabune mbaɗi déjà ɓe gara ɓe mbiya cabune hemede ayi ɗum ko taniraɓe men mbaɗi ɗum ɓe wawi ekkidde meɗen mbaɗmi hen kadi ko fate cafrugol sukaɓe soɓe gari mbima ɓe gadda serlakuji ɓe gadda ɓe cerlak walla ɓe gadda cenglon ɓe ndewa defande sukaɓe yimɓe ɓe mbiya yo gar sukaɓe ne pewne manda ko niwrison mbiyata ɗum enda holɗum ɓe gadda sukaɓe mbiya sukaɓe xiibor wadɓe xiibor ko fooƴɓe natɓe zone eɓe ñammina yimɓe mbiye kamɓe ɓe ñanguin ɗumen taniraɓe meɗen joguino ko taniraɓe nene ɗum ɗo wiyata ko yummum sukaɓe wiyete so cukalon kon cellani sa nawir yummum sukaɓe ɓe mbaɗatno ƴirde ɗe cegle ɗe ɓe mbaɗatno ɗum fof koye taniraɓe men kalnim ɗum ɗo kalanɗo komi tina ɓe mbayli ɗum woni hen ɗum woni ɗon joni noon kalami noon mbimi ko mbiyata ɓe gaddi ɗo joni ɓe gaddana yimɓe ko ɓe sukaɓe ne gone e zone ne gone rouge ne gone ta taniraɓe men ne mbaɗatno ɗum jahatno koto yummum sukaɓe o on safrannoɓe waɗa cenglon waɗa hen nebam ɓe mbaɗa hen follere ɓe guna follere ɓe mbadda hen ɓe guna goɗɗum e gueɗe kewɗe ɓe guna buna o ɓe mbadda hen ɓe guna tew jorgu ɓe mbadda hen taniraɓe men mbaɗatno ɗum mbadda e cenglon he pasna ha fasna totta sukaɓe ne ñaama ɓe mbadda e lekki noon ɓe mbadda e piiɓi ɓe totta cukalel ngel ɓe piɓani cukalel ngel lawyen fof no jogui ko safranno e neɗɗo joni hande goppi ɗum nan ɗon joni no ɗum ɗon mawɓe men ɓe mbaɗatno sukaɓe cukalel ngel sella taw yahan dispensaire wadde kamɓe soɓe gaari mbiya cukalel ngel woni koye zone walla woni koye rouge walla goɗɗum yimɓeɓe mbiya ɓe cafrani en enen taniraɓe men ne mbaɗatno e waɗi fitti ko ngamela naati tan en goppi ko jeynoɗen hankkadi en jiiɗi ko waɗɓe kadi ɗaminare nde kadi heewi hande ko hay soko wona ɗaminare nde min jinmi yo yimɓe tan mbi ko
jinmi wiide tubakoɓe yoɓe gandu ɗum ɗo koko hesɗitira koɓe mbiyata moderne koɓe tawɓe taniraɓe men ne mbaranoɓe ngara ɓe kesɗitini ɗum kono ala hen koɓe gaddani taniraɓe men mi addi hen hay moori mi addi hen hay gondigal mi addi hen commerce divers koɓe mbiyata ko to commerce jeeygu ɗum fof nane nder deftere fof nane deftere he ɗum noon eɗen gandi ko fayi ko fof hejjara hen eɗen jogui daawe kadi kewɗe ɗe ganduɗa eɗen poti yewtude ɗum sokhna Adama Aissé a winde mum ha inniri ɗum ɓiɗɗo ɗum ko korsama e mum holko jiɗɗa sifade e deftere sokhna Adama Aissé nde ko noon tigui Issa mami ara sokhna Adama Aissé nde joni kono mi uddatan deftere uddoji ɗo debbo o ko ɗum tan woni minnene deftere wonde ɗo nde ko yidde mbete yimɓeɓe ne ganda yoɓe horoɓe mbi tubakoɓe kañumen gaddani gandal ko ɗum tagi min bittum ɗum koye taniraɓe ɗum woni deftere ne heewi no daɓe ɗe ne keewi ko kayre kadi yeehi kadi hami arta e mayre kayre kadi yeehi hande saabu hewɓe janggi professeur uji kewɗi janggi deftere nde ko wayno Aboubacry Moussa Lamen ko wayno Mamadou Dia université en ko wayno Farid Sirar Ka en kamɓe fof ɓe mbi deftere nde yo waɗe français saabu so waɗama e français tawde koye tubakoɓe kaldan ɓe mbawa andude ko woni ɗon ko saabu deftere nde wiide mabɓe ɓe mbi deftere nde ne waɗi fayida kono alay saago ɓe kaldan ɓe ganda ko ha ala ko ɗum woni deftere nde wayla nde fira mbanmi hen ko mbawnomi koko hetti ko tottuɓe kamɓe professeur uji ɗi ɓe pewni ɗum ha feewi nde yalti tubakoɓe jangga hande keɗo ganda ala fof ko hesɗi koɓe jikki ɓe gaddani en koɓe hesɗitinɓe koko kamɓe kay koko tawno ko yiɗɗi ɓe kesɗitini kono haydara ɓe gadda ɗum woni sababu deftere nde ɗon mi arta e deftere meɗen sokhna Adama Aissé sokhna Adama Aissé tagi mboɗo winde sokhna min mboɗo yiide sokhna Adama Aissé killa ko ɓooyi mboɗo yiide galle Cheikh Oumar ɓiyam gorko wiyete ko Cheikh Oumar nanɗo a yii ɗum ala inde wonde Cheikh Oumar Foutiyou wiyete ni goɗɗo biyamom toko so wiyete ko sokhna Adama Aissé ɓe ngala ide goɗɗe sagi mbi noon ko yiide hande kala to mbirtama e Mame Diarra Bousso kala mo jiɗɗa cukalel sa wi sukaɓe koddiɓe men ɓe sa fotti e rewɓe ɗi tartan nanta ner yo fa wadde weele yummo El Hadj Malick ayi ko noon tan nanta eɓe kaale joni noon enen Mame Diarra fa wadde weele Mame Diarra fa enen aɗa jooɗo wuuro fof no somi teskitan miɗon wuuro koddima gonɗo tan ɓe dikko wuuro ko ɓiyam wiyete ɗon ɗum ɗo jaaha ha Siwol jaaha galle Oumar Touré ɓiyum wiye sokhna Adama Aissé ɓenna banggue goɗɗo wursire goɗɗo nanɗo ɓi pennal wiye sokhna Adama Aissé eɗen gurtata wuuro fof tawa ɗon neɗɗo goto wonto ganduɗa garaɗo wawi ar tawa yiita te ƴewɗo ɗiɗo ko so yimɓe tartan sa joldima en oto sa welama tan sa yettima aɗa wawi sokhna Diarra hokka paymama took kamɓe haaloɓe wolhoɓe sa wi sokhna Diarra tan joomum ummoto par ce que wona aɗa andi ko sokhna Diarra mbiyete firtu kamɓe fof sokhna Diarra barkinoraki nder ɗum noon mbi min kadi am haalde mi waɗa yeru saabu haɗa hunde a waɗat hunde ha para kala wadde mi innira Cheikh Oumar mi innira sokhna Adama mi wawa haalde ɗum guinnirmi sukaɓe sokhna Adama kadi mbindumen sokhna Adama haalde hol ɓuuri sokhna Adama par ce que so tawi hande yimɓe ne parnoro Cheikh Oumar eɗen gandi galleji diine wonɓe ɗo ɓe kala dañƴo ɗo gueɗal ko Cheikh Oumar downi ɗum wadde Cheikh Oumar downiɓe yimɓe ne poorni Cheikh Oumar mawni Cheikh Oumar min noon min mbimi ko yo yimɓe mawni sokhna Adama saabu ko sokhna jibini sayi ko ha sayi ko dañi ko kono yimɓe wonno sokhna Adama ala no bindoɓe ala rewɓe windoɓe ala rewɓe hiroɓe kalani nafoore sokhna Adama wadde kala ko nafoore Cheikh Oumar min mi haalani nafoore Cheikh Oumar kalmi sokhna Adama sayi ko wawa dañde hay hunde gaga yummum ko yummum tagui ha sokhna dañi ko ha sayi ko dañi ko ɗum woni kalmi ko fati sokhna Adama gurdam mo foof mum deftere heɗeta e ɗum ɗo wonno kayre nde muulama ñanden koto ko mulgol ni tan kono nde jiira ha laaɓi taw mbiɗa wonno ɗo salon de livre woni weejo defte rowane 2022 wodi tirannomi ɗo tan miñum ceerno Alassane Sall tirnimi hen mataw ɓoyi capannayyi deftere nde jiira ha laaɓi te wonani hay deftere wata ko tirani tan jiira ha laaɓi joni noon ndene wone lawol pour tirede tirgol moƴƴol wone deftere moƴƴere so Allah jaɓi mo dikkat so yaltima yimɓe jaɓɓo ɗum ko hunde wallore kadi a jeeyama e rewɓe adiɓe arde hande Pulaar mbaɗi weejo defte tawtora kadi bisma hen ɗum ɗonne kadi holko gartanta e ɗum e ko noon tigui weejo defte ganduɗa 2022 wanno hitande ujunnaji ɗiɗi tan 2022 ñaƴƴiɗe nogasi ɗiɗi wanno to hôtel de ville Dakar ɗo wanno en dañi fartange wonde rewɓe Afrique fof noddano ɗon windoɓe defte anditaɓe walla defte mumen ɓe gandita min jeeyano hen min wayno en keeɓi fartange wonde enen mbaɗi représenté rewɓe Afrique fof taw ko fulɓe kay ko enen tan garno ɗon gaddi defte Pulaar te kadi ko enen tan kadi garno ɗon kadi gaddi defte taw defte kadi ko Pulaar par ce que nden taw deftere men français de windaka ne ɗum en keeɓino sas oɗon kadi tawde en ɗon gam deftere men nde ɗo windano ko ENAS windano ɗum e deftere men mbiyatmi toujours uddoji maayo Sénégal ko UNESCO wanno ɗum e ɗum ɗo nano wittoji he e kadi jeeyede men e pelle ɗe ganduɗa windiyankoɓe Sénégal
e tele NACN ko nandi hen pelle kewɗe ɗe ganduɗa dilloje ɗo e windiyankagal eɗen koye membre mum dag so wonko waɗe ɓe nodda meɗen sababu tawtoro ɗen jinda dem eɗen gandi Ibrahima Sarr ko windiyanke ko wittiyanke ko yimiyanke hande won jotodiral woni hakkude ma e makko mbete wonko mbawɗa artande hen ha tengte kadi toon to Agnam eɗen gandi Allah hokki en fartange galle biyeteɗo galle Pula windere ko toon waɗa kadi oɗon jeeya e fedde nde oɗon jeeya kadi gomu ngu oɗon jeeya kadi bureau dariɓe ha hande ɗum wawi latade ko mbawɗa artande hen eyyi mbiɗa ko Ibrahima Sarr Ibrahima Kane mbiɗa kono tawɗa fuudiri Ibrahima Sarr alay saago mi haala kamɓe ɗiɗi fof Ibrahima Sarr kata Ibrahima Sarr Beppe ɗon nawde Ibrahima Sarr Ibrahima Malal Sarr ko musidɗam no fewi kadi min liggoto 96 nde garrimi yaade France ko kanko gadimi jokkodirde kanko Ibrahima Sarr mo ganduɗa oɗo baɗɗo alkule Pulaar nder Facebook nawɗo Pulaar ha to ganduɗa mbiya Malal Sarr cubalel nawɗo Pulaar to hay goto nawani ɗum ganduɗa nanni ɗum e nder deftirdu tubakoɓe deftirdu américain je deftirdu e aduna fof nan ɗum e Facebook sa tappi sa wiyama mbiyam mbiyata holmo jiɗɗa haalde taw koye Facebook ɗum en jetti Ibrahima Malal Sarr ko en jetti mo ganduɗa Ibrahima Sarr mo ganduɗa cakki ɓoyan komin mbayrodirɗo Ibrahima Sarr Seydou Sarr ande kadi mi salminama onne kadi ko musidɗo e kono paten Ibrahima Kane katante leñol Ibrahima Kane katante leñol kanko mo jikko Allah waddi min waddi min ko Pulaar kadi innimi hay ɓiɗɗo kono inniri ɓiɗɗo ko sababude Pulaar kadi ko kadi Allah no waddi min kadi e ko minen jiidi yidde nde kadi kono Allah kadi no waddi min kadi to tawi ko haalde gonga kala Ibrahima kala ko wiyomi woppu woppal ko wiyomi nangu fof mi nanggat Allah no waddi amen ɗo ɗum tagi noon min liggoto min kadi minen kadi jiidi fandare nde saabu so tawino tan mi jikki min jiidani fa min mbawa wonde sehilaɓe hay oɗo galle fulɓe mo Agnam Goɗo o mo jiiɗa ko ɓuri hen hewde min liggodima hen gaga kadi lappam France ɗi mbiyanmi ɗi fof kala ne jettima kanko woni jaati kam kala laabi France en jami ɗi fof mi meeɗani yaade France taw min makko min jaadani kala ne mbimi cip e kala ne mbaɗanmi ñalawma walla so mboɗo waɗa nende kadi mi dañay toon koɗunguji kewɗi ko kalanmami ɗo kala ne jaami guure ɗe ne mbandanmi koɗum mbandanmi jaɓɓuli hammi jikka mata wona jinda woni ɗon kono kala jaɓɓugal kala ko ay ɗiɗo oɗo ordinateur sen jejjita ginanta ɗum huɓɓini gona e ƴeewde ɗum par ce que ko dañɗo kastaɗi mboɗo fof mboɗo watte kele en mbaɗi woɗo ordinateur ɗum min ƴewanno tawi no fewi tawi fof o arde ɗiɗo fof kala to jaaɗama wonde am wadde 40 leñol min ɓoyti e heddi kadi ko fedde fulɓe nde ɗo ne ganduɗa ngo galle fulɓe windere mo Agnam Goɗo o kanko omo jeeya e jogiiɓe miijo ngo sabu nde kawtal janggo e Pulaar fulfulde windere miijo ɗum noon nden kanko hoorede kawtal kanko Saydou Ba en kanko oɗo Mamadou Lo en e woɗɓe ɓe kewi wonno hen saaha mbo limta tan hoorde mabɓe nan wiya an ka limtu yimɓe a limtani mi huulat kono ɓe kamɓe catal Orléans e kamɓe ɓeɗo fof ɓe jeeya hen kamɓe ɓe jeeya hen kanko mo jeeya hen nde kanko ni adi arde o fawi hayre to Agnam Goɗo gel 2004 galle o fawama kaaƴe laabi ɗiɗi 2004 kanko Ibrahima Kane ari ɗon fawi hayre galle fulɓe Agnam Goɗo o caggal mum yeru waɗanoma hen cuuɗi huuɗo ni cuuɗi tati mbaɗanoma ɗon darna hade hooreji leydi ndi fawde hayre wonde ha hande galle o mahama ko heddi hen ko natti hewde jarama tigui nde waɗi ɗum ɗon ha paari nde fawi hayre 2004 ha caggal muɗum jooɗi ko juuti galle waɗani ha 2000 hedde 2010 en walla 2011 mataw nden Samba Touré ari wi alay saago minen min mbaɗa fedde saabu min mbawa wadde min mbawa so tawi ɓe ɓiri toon ɓe mbawa dañde soɓe leeli par ce que guila nden ko nanɗon tan jooɗi haydara waɗaka nder ɗum noon kamɓe bosoyaɓe tuggi tan hoore fonde ha cilon ɓe mbi ɓe mbaɗi min mbaɗi ɓe noddu gendiyankoɓe min mbaɗi Bartour Alda ɗo ɓe mbi joni yo ƴeewe hoorejo kisi waɗi ñande hen ni mboɗo ewitano ni ewita jaam en kalani Nouadhibou ewite kam toon laabi ɗiɗi e ñalɗe mabɓe pine ɓe ko Soudou Baba gare nden Soudou Baba ɓe wede Tidiane a donc Nouadhibou naɓe bismimami laabi ɗiɗi kañumenne to Mauritanie to e nder ɗum ñande hen mboɗo yaha Nouadhibou ni so min tawtora ɓe mbaɗi kam hoorejo galle fulɓe o faate magol muɗum ɓe ndewni hen Moussa Thioune ɓe mbaɗi bureau ngo guila nden min jogui ɗum kala ɓe min binduno lamɗo gonɗo e nder boso min bindi ɗum min jiiɗi wadde ñalawma piinal hay goto jabaki men wona Amadou Djibril en wona Farba en wona heddiɓe kamɓe foof nden min bindi ha min tampi hay goto jabaki men min jeehi noon hankkam min mbatti fiide koye amen min piye koye amen min jaha kadi e guure he min mbaɗa piye suture ko nandi hen ha Allah newni fo ɗum fof kadi komin dañi hen seeɗa caggal Moussa Thioune wi tawde en noddi wendi kala jontaɗo gonɗo ɗo bindi ɗum lettere Salima jabade en jinda min mbaɗanma ñalawma min guinnirma ñalawma mbimo on guinnirta kam kewi winne wona ministre wona député mi wona directeur général hon dañaton e am mi ala hay mbuuɗo oɗo wi ko an min guinnirta tawde min donki goɗɗo ɓe guinnirimi ñalawma o 2006 wonno walla astahfirullah 2012 wonno ɓe guinnirimi ñalawma o machallah
yimɓe fof ngari min sehilaɓe fof bindumi ɗumen woni fof artiri lettere wonko arti hen min mbaɗi ɗon mago mawgo yimɓe fof ngari ñan hen machallah min dañi hen kalis o mo ara manque 1 million ko seeɗa e ko min piyanno min ndenndiri min mahi cuuɗi tati ɗi ɗo baha ɗo ɗi ko goomu amen o mahi ɗum goomu mo ganduɗa ko wonɓe ganduɗa Tilonnaɓe nani hen Horfornaɓe nani hen e Agnamnaɓe nani hen goomu tan min timmani hay capantati neɗɗo min hen piimi min mbaɗi cuuron ko min mbaɗi hen tableau min joƴƴini ɗon garɗo fof anda ɗum woni galle fulɓe heddi ko birtude fof jala min kirtiɗe fof jala min wiya ɓe gondi ko yorde guite ko ɗum ɗo woni galle fulɓe kon ɗo cuuron taton ha Allah waɗi noon Farba Ngom nde woni maire nde foti cuuɗi ɗi nawani président Macky Sall wi ɗum nde sukaɓe amen galle mbino jiɗi waɗe musée galle fulɓe windere oɗo wi so Allah jaaɓi Macky Sall hade laamam gasa min waɗanɓe joni ko Farba wino ko waɗi nawanimo o waɗi koto kanko e Macky o waɗi saabu heddi galle o heddi hen ko seeɗa joni noon nden noon hade ɗum noon taw Macky Sall kada kañum hoore président Macky Sall kañum ne ari taw cuuɗi darnama ha paari min mbaɗi journée culturelle on mbiya min mbaɗi journée culturelle goto mo ganduɗa Farba woodi ko wallita min minen Agname Godnaɓe ha o addi ɗon ministére de la culture Mbagnick Ndiaye wonno addi ɗon 2017 wonno addi ɗon Yaya Abdou Kane woni télécommunication ɓe gari min mbaɗi ɗon ñalawma pinal ɓe gari ɓe tawtora caggal mum noon hankkandi golle ɗe fuɗɗade golle ɗe puɗɗa ko noon ha joni galle o nan ɗon waɗama no foti ko fonno waɗede hen fof waɗama hen ina heddi noon ina heddi min jinno noon ko gila kanko mano ɗo gila o yahano wara o jokkira kono mataw mi anda holko saabi ɗum noon mawɗo Djinda en ha joni en jokkat yewtere men tawi koye sen Aline Media yewtere nde ganduɗa eɗen gandi Djinda Déme caggal ko tonganɗa en ɗo ko foof machallah sen mbi eɗen kaala gurdam ɗam ma won waktuji jaaha ɓurta taw en dañjani foof kono kam eɗen gandi caggal galle Pulaar o e foof e hande Allah waɗi hen sutura ha ko heddi ko natti hewde kono eɗen gandi Djinda Déme animateur radio a waɗi jewte e radio ji gonɗi e nder Fouta ɗi aɗa yewi hen mbete aɗa wawi waɗande hen kadi cimtol ko fate banggue kaalirɗe gonɗe Fouta ko holɗen kaalirɗe eyyi noon tigui Issa an kam mboɗa andi ka gujjuɗo wonto ndewɗa e dartolam mo taw waɗa ko namdotoɗa ɗo ko hawni komi jejjinno ɗum ni min 2007 hitande ujunnaje 2 gaddimi yaade liggade ko radio Matam RTS Matam woni ɗon 2007 2008 ko duuɓi ɗiɗi mi yoni ɗon nden wonno directeur amen ko oɗo hen Dawouda Guissé kanko wonno directeur radio o ngo amen ngo ummotono Agname yaha toon mbaɗa ya yewtere debbo e nder renɗo ɗum fof en jeeya nde ɗo deftere am nde ɗo mbaɗmi toon nde ɗon yewtere jakka ɗo 2008 noon feem muɗum taw hoto mi yeehi France gonmi toon noon caggal ɗum nde gartumi noon hankkandi noon taw kadi radio Pete ala radio Cilol ngo ari nden nde gonmi radio to nde gonmi radio Matam nde mboɗo woni radio Pete e 2008 o mi waɗino wadde radio Pete woni so fodde hitande taw mboɗo waɗa toon yewte wiyetede portrait manam gurdam neɗɗanke min wiya min alay saago yimɓe bismo wuurɓe ɓe kaala hol kañumen ɗaccude ha jomumen maaya tan ne kaale ɓen wala ko mbawi ɓeydande yimɓe nden yewtere mbaɗannomi to radio Pete toon kadi wonno toon directeur amen ko Ousmane Anne directeur programme nde no ko Sam Abou Thiam ɓen gonno toon nden Idiga en minen gonduno toon oɗo hen Cheikh Hamid Kane en minen gonduno toon ɓen min liggodima toon ko nden yewtere joguinomi toon caggal mum noon jaami France gartumi hankkandi noon par taw radio Cilon ɗum ɗi ni taw radio Cilon udditi après caggal mum noon patum radio Cilon ɓen liggiɓe ɗon ko juuti taw mboɗo yeegi ɗo yewtere wiyete ko éducation e culture woni needi e jangde pinal ko ɗum mbaɗannomi toon te nden yewtere kadi mi heeɓi hen fartange wonde directeur noon wiyete inspecteur académie mo Matam mi jogino journée d'excellence mbiyatnoma taw ñalawma teddi ruttude yimɓe teddule ko fate ɗum ɓe duttama mo jogui toon seedankara ngo ɓe tottimi ñande hen wonde meilleure animatrice ko fate l'éducation par ce que éducation kalannomi jangde sukaɓe bismo toon sukaɓe élevage bismo muuseji bismo ko bismi hay Kaali Diallo woni ministére de l'éducation bismima Kaali Diallo mi heeɓi on fartange Kaali Diallo woni ministére de l'éducation bismi ɗum e nder émission yewtata wadde nden kanko inspecteur o rutti kam hen teddugal mboɗo jogui ɗo seedantagal ganduɗa wonde meilleure animatrice kaala ko fate éducation Djinda Déme caggal wonde animatrice to banggue radio waɗi hen fartangeji kewɗi kono Djinda Déme politicien conseil départemental mo Matama ko mbawra artande nen mbere politique o koye APR walla ala wonɗo fuɗɗi hade APR ɗon uddirten noon tigui ɗon uddirten min mi woni conseiller guila comité rural no woodi min gondunomi koye Ablaye Bathiouli koye LD gondunomi
min mi dañi mandaji ɗiɗi conseil rural mandat ɗiɗi conseil rural ko ɗon gonnomi mandaji ɗiɗi manda gadan on ko PS bon kam nden ko mbiyam tan ko mboɗo woni en mi anda den ko Soule Ba en Elimane Amar en ya Allah gaali en heddiɓe kamɓe tan nani mi parti mbaɗimi conseiller mi anda ni ko woni nden min ko min wonno secrétaire général section debbo mi cukalel mi gaali kadi won secrétaire général section Agnam min woni secrétaire général section rewɓe Agnam fof min gaali kan kadi won wuurɓe ne keddi hen ko en Soule Ba en kono wannomi ɗum ko Mamadou Digal Gadiane kañum président comité rural Elimane Amar en Demba Hamme Sall en yalla ɓuuɓan ɗumen ko ɓen mbanno ɓuuri won cukalel ɗum tagi hen saaha mbiya sukaɓe ɓesbin naata woro naari hen guila kuɗol guittu ɗon donc kono yaari taw on ganda hono par ce que min mbaddanom de koye mawɓe te min mi anda ko ɓe pusatnomi won mi andani ko watte ko caggal ɗum ne jiɗanmi hooram ko min addi hooram e parti LD MPT gonmi parti LD MPT won taw kadi mi yaltide mawɓe nden neɗɗo amen goto waɗa candidat ene wona député wiya Mamadou Siley mi anda min no mbimi gotanta siwolnaji gotanmi ko coɗaynaji goppumi gaali gotami Mamadou Siley kamɓe Soule en joni noon jaltumi toon patumi e LD Ablaye Bacculi en gari ƴammi yerode en jaadumi e Baccili ɓen kadi tottimi battimi kadi mandat conseiller dañi mandat ɗiɗi conseil rural mandat ɗiɗi kañƴi ɗiɗi fof noon e nder commission éducation e culture ɗum joguinomi e Agnam Allah waɗi no 2012 ari Macky Sall ari ko fullo yiɓe fof dogui balla pullo kanko kadi président amen o woni min gardi o Ablaye Bacculi min dewi o kadi ko jiɗɗo tan waɗede coalition kañum ko dewo wel tan rewino Ablaye Wade gasni kadi rewa e oɗo min mi tawde ko rewata tan min mi rewani e makko mi jaami direct ndewmi e Farba mi tawde min pijji Farba ko minen pijji galle amen yaltata ɗum mon fof andi hakkude amen Farba gila min sukaɓe minen jaarata ala fof min dewdani e Farba to e moƴƴere Farba andi gila hay goto ala haydara yimɓe fof ne gandi ɗum ay kasiraji am ɗiɗo nani hen kalam koye radio yimɓe fof ne gandi hakkude Farba to kanko kadi kala nde o naati coɗay so waɗi yewtere makko ha paari o wiyata ko oɗo debbo toroɗo adi tottude micro kalmi koye radio so ari meeting coɗay oɗo wiyata o debbo toroɗo adi tokkude micro yomi haala wadde tawde Farba ari ene yiilo yimɓe min mi hetta hen caggal mi wallat Farba jaadumi e Farba noon Farba kam waɗimi conseiller départemental du conseiller départemental banda gadan 2014 o kadi gila nden min ardi aade culture département historique manda on gasi kadi ɓe batti min ha ɗo to gonmi ɗo 2024 o comme conseiller département ɓoɗomi mandaji ɗiɗi conseil départemental hay sinno noon ala koɓe liggani culture haydara ala koɓe liggani culture min woni hen ala ñande fof komi dugɗo ha tampon budget e wotere ay goto anda ala budget mo mbawɗon hebde guila 2014 faade hande ko faare banggue culture hitande fof ne woote kadi wonɓe ɗon fof mboɗo jogui hay vidéo woji ɗi ganduɗa oɗo vidéo mboɗo wawi nelde ɗum Facebook ni hay oɗo vidéo mami nelde ɗum Facebook jiya kala ne waɗi min fof nanomi duka hami tampa ha joni ɓe mbiyami e jabiraɓe budget kala nde budget wota budget culture et sport yalta peut être sport ne heeɓa kono culture de hay goto meeɗa wiide mi heeɓi te moni fof ne andi koɓe dugɗo ha mbatomi kagaɗo e nder conseil par ce que kankane mbiyata komi dukowo mais budget gotaɗo so yaltani wonɗo naati to holto naati kamɓe nanata kamɓe kutorto kamɓe conseil o kamɓe kirtoto koye radio kalan kamɓe conseil taɓe tottani min hay goto yaltani e yimɓe pinal hen mbi keeɓi ɓe kamɓe kutorto heddi noon mboɗo woni hen min wiyete mboɗo ardi kono min to ƴewitami e radio to e nder dental ni mi haalata guiɗe ɓe keeɗi eɓe gandi ko min gonanimi e politique ko duho kono mi yiyani hen taw min fartakgami politique ko duho tan e mettere e ɓerde mettude jinɗa conseil départemental kalfinaɗo ko faare banggue culture a wi budget no woote ñande foof yimɓe jeyani mbete hande laamu kesu ngarmu ɗo ngu hol jokkodiral e mon e mumen kamɓe aɓene kaala haala wonde yo hunde nde reftine lawol mbete on jokkodiri e mabɓe wawde haalandeɓe onon conseil départemental 2014 faade hande budget culturel yaltani on ganda to naatete no foote ne ara eyyi min kam so Allah laamu kesu ngu guila ɓe gari kam wonno mi andadirani hen hay goto kadi mi jokkodirani hen hay goto guila nden tan wonno min kam politique komi naƴƴo hen tan komi naƴƴo hen komi naƴƴo politique min kam politique ko jimi hen ko min mi yiyani jaarumi yeeso politique nawimi ko caggal koye radio kalami yimɓe fof yo keɗ ɗum min politique kala ko jiiɗa Allah ɓamtimi nawimi ko pular o dimon dollar kono politique jimi hen ko mi yarani hen yeeso jaarumi ko caggal ɗum tagui noon mboɗo uste gueɗe mabɓe mboɗo uste gueɗe politique komi keɗi taw mbo daaraɓe mboɗo ƴeewa koto kamɓe no horoɓe payi kono ɗo kam taw min haydara guila nden ni komi poftude gueɗe politique meeɗan hay haalde haala politique guila politique o ɓenni gasi guila nden komi jooɗi mboɗo dañi mboɗo futtini guita mboɗo faye deftame mboɗo huccide defturde mboɗo winda mboɗo jangga mboɗo heeɗo eyyi ɗum noon hande jinɗa debbo dariɗo dewɗo baɗɗo hande trace mo mbaɗɗa o rewi ha hande heeɓiɗo ha dañi fartaŋeji ɗi wawi dañde ɗi hande so tawi min dokkima konngol ya eero rewɓe ya waajo rewɓe ya holno rewɓe dardorto ha ɓamto hande holko erago ma ko holɗum wonata
era mom kay ko wiide yo neddo kala ko no wada tan yo tinno dum berne makko yo gum dum ko dum do biyata ko yo andu dum do o wada dum tigiri ko gollorgal makko min de ko dañmi hande fo ko pular dañmi hay do to jodi mi hande do pular ne jeya hen hande ko jodi mi do hande o galla mo jodi mi do barke pular ne jeya hen sabu deftam so mi wadanama defi so mi mulani kam ko be tottata mi hen ko budget mo keban mi hen ko mbawmi hen dañde fo wadani hirane wadani pottan so wadani wuttem so wadani cak fo mbadan koy compte banque oɗo galle Allah nan hen nelaɗo nan hen barke sukabam nan hen kono barke pular nan hen wadde jinmi ko wiide pular so neddo wi nafata tan taw ko o hutoraki pular o min de ko pular hokkimi kala ko dañmi kala ko jiiɗa yam ko pular hokkimi caggal Allah ene laaɗum kadi ko wiide rewɓe yo battu hakkille be batta kala ko neddo ko woni yo gume sa wawi jangde pular nde jangu dum kontina so jangde français janguda yo taw damini hen ko wongo baro hoto miidi tan an il faut ko bamma tan wawi wadande mo hunde walla ko gorko ma tan wawi wadande hunde walla ko bibbe walla ko bane gorko tan wawi wadde hunde ala so bane gorko wadi sompi huberu mu wadi an ƴew so sompi terrasse mu wadi ƴew kubel ma bakke bada jom bane gorko jawata hom so sodi photo makko jaro 1 million so photo jaro ujunnaji ɗiɗi joƴƴina min jirum ko neddo yo ya haɓoto ya hirote Allah ko ballo way oɗo jomiraɗo jom bawde sa gumi wallahi wallete kala ko gumɗa e moƴƴere Allah sa hoyni juude ma Allah waɗa nde baɗɗani fu Allah holla wallete tawde kay ko mbaɗɗa ko aɗa laaɓi aɗa laɓɓini ko mbaɗata ko ala hen caggat ala billahi Allah wallete min de jinmi ko yo debbo sa morowo jaggu ko morata ko mbaɗa ɗum ko laaɓi mbaɗa hen meccal ma tingal jaw toppirɗa noon joom galle ma toppita joom galle ma jaada e joom galle ma liggodira e joom galle ma kono ko annen gueɗe ma ɗe ganduɗa ko nafoje ma ɗe yo woppe golla ɗe ɗon saabu wonko nafata mo nafma ma yo o yalto yaha cukalel wiye hokkam ɗum guitta a wata ha bamma ara guitta totta ɓiye gueɗe kewɗe taw wona hunde fo aɗa faɗa e joom galle ma ala joom galle kadi kañum hoto wurti mum tan kañum ne bima an tan ko ya jooɗo tan kota wara hay hunde te ala ko wawi waɗandema so gorko tottuma fof hiranma e bottare ma fo ma so ɓurti gorko wawi wadde goɗɗum mais joom haalde muɗum nanodiron wona haare wona goɗɗum kadi hay eɗen gandi hay sunna haɗani debbo janggude sunna haɗani debbo liggade sunna haɗani debbo haydara mais yimɓe hoto ɗaay hoto rewɓe ɗaay tan ɗayni hen ne goppe tan ne jooɗo tan ala ko mbaɗata ala ko jahara tan ina jaaɓe sa joom galle so andi hunde fof kañum waɗantuma tan ko ɓoggol watta e dande ma so andi noon ko ɗum ɗo ko batta ɗum dewro koye lawol he ka julɗo ɓi julɗo yaade muɗum toppirɗa alhaali ma mais lawol ɓuural he nde toppirɗe ɗon toppirɗa hoore ma ɗum noon mbaynoɗa bandiraɓe ɓe hankkadi mi tampi Issa mi weltima no feewi e garangal ma kadi mi yetti jomiraɗo kadi futankoɓe mbi yimɓe so gondi tan gondiri jaam wonno to Agname to ko jaam gonduɗen ɗon so tawi no wonko wonno ɗon hande a ara ha tawata ham ɗo walla so min mi noddatama kalda e ma kono ay ko jaam mbayrodiron ɗen ɗon en gaari ha ɗo kadi ko jaam kadi addu en ɗo kadi mbaɗan kadi ma en gon kadi ha kadi gurdam yalla joni balɗe taw eɗen gone e moƴƴere yimɓe gondi fof yo gondir jaam e ko ɗum tan mbayrotomi yimɓeɓe kadi no gondirɗa e buttaji bosoya Agname nayi fof ne jettuma kadi min gandi no gondirɗa toon ɗaccani toon gacce sa ɗaccini toon gacce a suusa arde am ɗo sa ɗaccino Agname gacce wallahi suusa arde ɗo te wona aɗa jooɗi mboɗa haala ɗum kala e moɗon gardunoɗo e radio ari wadde gacce minen min galdata min kaldata saabu hande caggal janggo minen jeeyi Agname o koto Sayed Abbo min hande min ganno ko moƴƴere e needi min jiiruma to min naniranima kadi ko boni saabu min dinam ɗe ɓurnimi neɗɗo min salminima min juurima Allah jarama Djinda Déme min beltima kadi ko ceetiɗa amen ko ɗum tan min cettoro e ma kadi ko ɗum min gandirma saabu jokkodiral ngal waɗi ha e ɗum min jokkodiri e sukaɓe ma te ko rewɓe kono koko yowti tan woni hakkude amen e mabɓe kadi ko ɗum min jii nehɗaɓe wonde golloroɓe wonde ɓe yiɗɓe yimɓe jokkodirɓe yimɓe kadi ko ɗum min gandirma neɗɗo noon wona no wini way tan kono wayni heddi tan ko yo Allah suɓanen moƴƴere Allah kadi baɗɗo jokkodiral o waɗi jaam hakkude men o yo ɓeydane en ɗum Allah waɗanen suturaji aduna e lakara min beltima no fewi e wawde rendude ma yewtere waɗi ɗum ko so tawi aɗa jeeya e rewɓe hande dadiɓe waɗɓe golle tidde payidinde wadde hande somin gari ɗo min tawima ɗo e nokku ma min mbawi tottudemo micro Sen en ligne média mbawen yewtude tawi kadi ko suka dariɗo kañumne dadiɗo waɗi haalirde nde ɗo yen jaa jewtiden e waɓeno moon e woɗɓe ɗum foof kadi ko pour yidde nafoore rendo ngo yidde ɓuural rendo ngo yidde ɓamtare ha tengti kadi e debbo ɗum noon min mbiye bandiraɓe tan no kewɗen wiide ni yo Allah suɓanen moƴƴere jaam to jaam ga jaam ɗo hakkude o yo Allah waɗanen jaam to karallagal to wonno toon ko Aline
li ga e haalirde nde hufno ɗum ko Issa Amadou Diop ɗum noon min mbiya on koɗo men wonno ko sokhna Djinda Déme ɗum noon jam to jam ga jam ɗo hakkude yo Allah waɗan en jam ha yontere wonde e yewtere wonde so jeyɗo haaji on jarama min tampide mi anda kam so tawi ɗum ɗini machallah en jeeɗiɗi e mbaɗen kala jewte